Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Musidɗo tedduɗo min tawimo ɗo hande ko Piindi TV arno ɗo ngam yillade oɗo ziyara mo ganduɗa hoore makko ziyara Alaji Seydou Nourou e ziyara Ceerno Mountakha. Min gari ɗo hande min tawi mon ɗo e sito min tawi onon defana bandiraɓe holno ziyara o waye moɗon saabu ziyara o wayri ma won duuɓi ɗiɗi hikka ko arti ko holno waye moɗon. Ay machallah minen e koye amen nde mankuno e amen nde way kono honko iwe amen ni kadi ɓeyde amen ko doole nde min nanti ziyara o no watta nde par ce que min gandi ko hanno ɗum wadde ko hunde nde moƴƴani ko ñewuji walla ko probléme aji aduna o foof jagguno ɗum noon ɗum so iwi kadi aɗan ɗum ko weltare wiyama ko hanno ɗum wadde ko ɗum probléme gasi machallah ɗum waɗi kadi minen namin jogui kadi pellital kadi ha joni kadi so wiyama gaare min gara nomin gardanno ni kadi min gari doole min gari nogas temedere nogas ɓiɗɗo gorko dollinaji rewɓe worɓe komin temedere nogas jeunesse o joni min mbaɗi ko pecce ɓe nan rawda ɓe nan stade Iba Mar ɗo waɗi ko kala stade football waɗi équipe aji gonɗi ɗon eyyi wadde onon somi faami kon fecciɓe tan gam vraiment 12 de ziyara comme almuɓe ni ko ɗum gartuɗon ɗo wallahi machallah ko noon komin fecciɓe temedere nogas o foof fecci rewɓe worɓe ɓe ko hen jeeya kadi oɗo dayira mawɗo makko ko barñinaji ɗo ɓe ummi ko banggue goɗɗo min jokkodiri e mabɓe mo jokki konko wiyete ko maire Malte kanko ardi duɗal ngal ɗo minenne min gara ko en tant que organisation jeunesse minenne kadi ligontomo ɗum min ummoto ko Fouta kamɓe ko ɗo e Dakar ɓe goni min kawro ɗo minen foof min gonda neɗɗo goto par ce que ziyara o ummina men minen foof min gara min jagganam kanko jeeyi barmeji kanko jeeyi foof o adda min na Ceerno so waɗi financé maaro minenne min ñammina hoɓɓe aroɓe ɓe foof minen teeni ɗe leɗɗe ɗe kocciɗɗa e majje sukaɓe dolinaɓe teeni eyyi itta ɗum guila Fouta addi ɗum ɗo waɗi camion addi kadi min ƴetta ko forino bus uji ɗi min gara machallah ɗum woni ziyara o ko mataw minen min manque ron ko moyen ko amen jiiɗi dañde doole nomin liggori so moyen arno minen mbaɗanta passe uji woni yimɓe min gara walla min cooda maaroji min mbaɗa par ce que ne jarani amen ɗum kono noon neɗɗo foof feƴere ko ɗo doole mum kaaji garton ko hay caɗele aussi on kawrani lawol ngol seeɗa ɗum ɗo gouvernement no wanno loi e loi ji ɗi fati auto ji ɗi o wino traverse o jooɗetake ligne traverse o Allah waɗi noon chauffeur o minen min mbaɗi respecté yimɓeɓe min jolnuno min kanniɓe e ligne uji ɗi mais chauffeur o yi ha nder yolde nde yi yimɓe yiiɗi wade remplir traverse o non o nangga Allah waɗi o rutti wajiɓe o woppa ami kan arbi ɗo e site mo gandanɗa hoore ma ko site baɗɗo fayida ɓe gandanɗa hoore ma ko ɓesgu doɗel naaɓe kino tonno e temedere e nogas ɓiɗɗo debbo e gorko gaari gam vraiment wallude ziyara o ha wawa yaarude yesso to banggue organisation on jiiɗe ɗo leɗɗe gandanɗa hoore ma tabarakal machallah ne heewi ko ɓiɓɓe doɗel naaɓe teeni ɗum gam vraiment wallude ceernaji o e ziyara o gam jaɓɓade aussi hoɓe muɗum ɗum noon kadi en mbawa sowona weltanade ɓiɓɓe doɗel naaɓe foof enen cabbi bandiraɗo debbo goto mo ganduɗa hoore makko kañum woni responsable rewɓe kañumne joni ma ar on sa mbawen haaldude mum nene min calminima min jarnima ko Piindi TV arno ɗo gam yewtidde on ndo wonno Piindi TV koko ɓatti ɓesgu mum ɓesgu fulɓe min gari hande min tawi onon cetta soble gam heblanade ziyara o te wiya ko ɓiɓɓe doɗel naaɓe e woɓɓe gari ɗo kañumen foof gam vraiment wallude ceerno e jaɓɓade hoɓɓe men e kadi sarude hoɓɓe men holno ziyara o woni waɗi duuɓi ɗiɗi waɗani holko ɗum watno e moɗon banam assalamu aleykum bandiraɓe yettere Allah ene laaɗo mo julde amadou sall on mbiyete ko amnalli jeyami ko cubalel law mboɗo haala inde cubalel foof e weltade wonde hen oɗo komin mbaɗata ɗo ko min tawri ko yummiraɓe en babiraɓe en ɗum ɗon en belti hen e inde dayira bende barak ko hen garmi machallah mi salmini bandiraɓe foof ziyara o joɗima duuɓi ɗiɗi waɗani duuɓi ɗiɗi waɗandi ene muusi yimɓe foof hande yimɓe foof ko weltiɓe saabu yimɓe mbayri fottirde hawride hande min kawriti min belti min piiji min jaali wassalam gonɗo onon def haalna min indema yettode ma e hol sababu baɗɗo ha gonɗo onon def eyyi mbiyetemi ko Aliou Seyni mbeɗa yette Diba e mbeɗa jeeya nokku men no wiye Duɗe en mbi kadi alhamdulillahi rabbil alamin Allah sa yi tew tawon ko maayi eyyi sa yi min ummima tan ko Cheikh Oumar tagi amen ummade nde wonno Fouta fof Cheikh Oumar eyyi Cheikh Oumar noon so ummima alay saago minen min ummo min darwa hen eywa min gari minenne komin almuɓe tan eywa no jinnaɓeɓe mbaduno e Cheikh Oumar en Foutankoɓe mbaɗno e Cheikh Oumar
minen min jiiɗi wadde noon ceerno madani nde wonno hannde ko won tan min jiyata hannde sabu ko wonana men ɗo henna hannde hay goto famɗinani hay goto kadi yawani te ari amen fof hunde fof ene waɗa eyyi minen so tawi nden yonti min mbaɗa fulla amen min mbaɗa fayida amen min gara min daro min defa min ƴooga min pitta no wano e nder galle seremɓe ni nangue no wayni wulde safaro oɗo curkiki daroɗon hen onon ɗumen holko jiloɗon hen min jiilo hen ko Allah min jiiloto hen ko Allah nde wonno ko ka ma jilɗa Allah nde mbawa dañde Allah saabu ceerno ma so tawi a dañanimo hay hunde tabar ko a waɗananimo ko poɗɗa waɗandemo ko sa waɗanimo ko poɗɗa waɗandemo ko tan a heɓat ko jiɗɗa heɓde ko eyyi minen min jiiɗi hen ko Allah min jiiɗi hen min dardaki ɗo emin jooɓe min dardaki haydara min dardi ɗon ko Allah min dardi ɗon ko Sefo ma Ali Seyni Diba mbeɗe manta mbeɗe jaara Seykuna Umar al Fuutiyu Taal nde ɓurɗo muylom to ngal Umar Fuuta fo rendino toyi Umar ummiɗo halware pellital fof ha dangayi ballo mum kanel Alpha Umar Ceerno Bayla woni giɗo Allah peñanɗo en kanel kodda Adama roni nabi ƴeew tiggu korowo ha mutal tal min tawde hikka min yaari kam min tawi mi huuri weltare noon no heewi balla fof nan ɗo futanko julɓe fof nan ɗo holto gummiriɗa e guure meɗen min ɗo ko ɗo e Dakar gonmi min komi dolnajo komi dolnajo min ko ɗo gonmi e Dakar machallah min weltare noon vraiment min beltima no fewi no fewi wona hay caɗele kadi on jiyani ziyaro ala hana tan ko wiita noon yimɓe keewi tan mais ko muñal tan namte ko muñal tan mais weeli moƴƴi ɗum tan ñaguete weltare min beltima no fewi holko mbiyata Piindi TV e ummiɓe to arde hollude bandiraɓe dañanɓe arde tawtorede oɗon ziyara ɓe ñaami ɓe gandu kam ɓe dañi ko ganduɗa ɓe mbasama hunde kam ɓe mbasama ko hunde sim ɗo komne moƴƴi tawede dañi occasion on ɗon foti so dañi moyen foti gara min belti kadi surtout Piindi TV ko ari ɗo ko aɗa wawi siftorani min indema baba min mbiyatamo ko Abdoulaye Mbodj to Dontu ko ɗo e Dakar goppi noon jarama seydou jarama assalamu aleykum bandiraɓe musidɓe teddiɓe yeeɓiyankoɓe Piindi TV to mbawɗon wonde eno gonirɗon foof yo jamme kisal wone moɗon hannde Piindi TV arno ɗo e ziyara mo ganduɗa hoore ma ko ziyara Alhaji Seydou Nourou Tall gam vraiment juurade rendude e bandiraɓe ziyara oɗo mo ganduɗa hoore ma ko Alhaji Seydou Nourou Tall waɗante ɗum hikka woni laaɓi 43 lawol ngol gandanɗa hoore ma ene waɗa ziyara noon joɗima kena tolno e duuɓi ɗiɗi waɗani hikka noon Allah hoddiri tabarakallah machallah waɗi bandiraɓe foof gummima nokku yo nokku ummama bandiraɓe fulɓe gaari bandiraɓe julɓe foof gaari tabarakallah machallah bandiraɓe murtannaɓe gaari en jimoɓe nane bandiraɓe aussi malinaɓe gaari bandiraɓe dendagal julɓe foof to mbawi wonde dun baba ɗo gaari notade oɗo ziyara mo ganduɗa hoore ma ko ziyara baɗɗo fayida ko ziyara mo ganduɗa hoore ma ko ziyara tijane yonkoɓe ko ziyara mo ganduɗa hoore ma fa tabarakallah machallah ardi ɗum ko ceerno madani wondude e miñum ceerno seydou tall inchallah ɓoyatama ma en mbaɗ feere beele ma en mbaw dañde jokkodirde wone mabɓe gam hollide ɗumen Piindi TV kadi ari ɗoyti gam vraiment wawde weltinde bandiraɓeɓe kala min calminima ko adi foof ko Piindi TV arno ɗo gam juurade vraiment oɗo ziyara baɗɗo fayida min jinno andude holno mbiyatɗa holto gummiɗa e guure meɗen e kadi hol sababu gadɗum ɗo e ziyara oɗo alhamdulillahi rabbil alamin ɗo kam so neɗɗo tawi Allah addi ɗum ɗo yete ko Cheikh Oumar caggal Allah e nelaɗo Allah e sababu o noon ko madano Mountaga Amadou Mountaga Cheikh Oumar ko guurdaɗo ko ɓooyi eyyi wako sehil eyyi ko heddi ko kadi addi hen ɗo ko leñol ngol e Cheikh Oumarul Fouti sawi kam rendi yimɓe foof eyyi min noon mbiyeteko Mamadou Mamoudou Malor jeeyami koto wiyete Thiewel Awgali arrondissement Kaskas département de Podor région ngo Saint-Louis machallah jarama eyyi kono noon Allah waɗimi ko Daral Fora ɗo e Daral Fora eyyi gonmi ko Sicap Mbao département de Pikine eyyi kono adresse o ko Daral Fora ziyaro joɗima duuɓi ɗiɗi waɗani holko ɗum waɗe ɓerde ma hande no gartuɗa nde tawɗa ngal ɗo dental banggal fayida eyyi ko ardi ko foti de weltare waɗi eyyi sibo min tuyenoma ziyare o minen noon min mbayrata ɗo min mbayrata galle ceerno min mbayrata ɗo eyyi woni finde mum ɓiɓɓam ɗiɗo nanɗo jangga e oɗo rawɗo eyyi alhamdulillah aɗa wawi rokkude oɗo yete o journaliste bandiraɗo a salminama e juurama ko ardi fo min beltima
tawde ɗo Piindi TV ko radio mo ganduɗa e télé ko Sénégal jeeyi ɗum surtout fulɓe eɗen dañi hen weltare no fewi min ñagoto Allah ko yo télé o e radio o yaaru yesso Piindi TV ko télévision mo ganduɗa ɓurɗo wawde hande yeɓede nder Afrique surtout minen wiyoɓe mbimiɓe hande emin jiiɗi hen jaggude min nanna hen juuɗe amen ha tiiɗa min noon ko Mamadou Djiba mbiyetemi ummimi ko Yeumbeul Nord ko toon ummimi ceerno Madani Mountaga Amadou Mountaga Cheikh Oumar ko sehlam ɗum noon ko ɗum addi men ɗo yetto tabarakallah machallah Mamadou Djiba de ko France ummimi eyyi Allah na yetta no feewi mi hawri hen c'est vrai gila duuɓi ɗiɗi waɗaka en jetti Allah no feewi en mbiyat tan yo Allah lomtin yomin battunimo wuuri tawa eɗen beydi en gustaki beydade e jomiraɗo subhanahu wa taala ustade kala ko woni bakkatuji yomin battunimo wuuri alhamdulillah min jetti Allah no feewi emin belti noon no feewi alhamdulillah Seydi Tall en beltima no feewi kono ziyaro joɗima duuɓi ɗiɗi waɗani holno waɗema ɗo gonɗa nde France welani e bandu kono e bernde kono ko Allah hoddiri Allah so hoddiri tan en jabrat Allah en mbiyat alhamdulillah ha joni emin mbiya alhamdulillah ziyara hikko e par rapport e ziyare ɗi garanɗa ɗi holno ɓetirta ɗum beela hayko heewi yimɓe walla heewani yimɓe mi heewani hawrude hen soko gonga haalete donc je suis mal placé pour wadde hen haalde hen kono noon nde yurumi ndi organisation machallah rewi lawol yimɓe ɓe ngari en mbiyat tan kala ko duwa ɗo en ne yo Allah jaabo hol erango beddaɗa erango bandiraɓe wonɓe France pour mbo wuuri beel ma mbaw arde par ce que ana ari a tawtorama mi wiyat ɓe tan ko kamɓe jeeyi Cheikh Oumar ko enen foof ndendi ko Fouta foof ndendi ko Afrique foof ndendi ko Sénégal foof ndendi ko tarikaji ɗi foof ndendi en mbiyat tan bisimilla mabɓe vraiment min mi ari mi jabbama Rugi en Ndey Sala en Binta Sy en Dede Madina en kamɓe fof ɓe jabbima machallah ɓeɗa yetta hen Allah mbeɗa yetta ɓe machallah Seydi Sy min mbawa so wona juuradema ceerno Oumar Sy weltanadema e ñaganadema Allah moƴƴere amin gandi ko tekan gummiɗa tekan ko banggue men rewo heedi min gari ɗo noon min kawrema ɗoyti e ziyara ceerno Seydou Nourou Tall holno ziyara o wayama goho gueɗel ɗimmel nguel ziyara o joɗima duuɓi ɗiɗi waɗani holno ɗum waye ɓerɗe moon en tant que ɓiɓɓe julɓe gueɗel tataɓel nguel beela lawol ngol ala tampere ceerno alhamdulillahi rabbil alamin wandiraɓe julɓe yettude Allah yettore heeride keride jomiraɗo joom bawɗo min calmini juuriɓe fof min jetti ɗumen alhamdulillahi ziyara o alhamdulillahi wayruduma nde duuɓi ɗiɗi en wayno arɓeɓe hannde mbiyata ko wayrani fotɓin ceerno Seydou Nourou sa are muɗumen hayso gotol on ziyara wayrata on ko baɗowo tan eyi ref o e hata ko haaji mum kono ziyara o wayrani hay sen kooti Fouta ke ziyara o gonɗen sen gari koye ziyara o gonɗen sen garani koye ziyara o gonɗen garen gonen e ziyara o ɓuuri gonen e ziyara o tawen garani ɗum noon en beltima machallah e laaɓi ɗi ummade nde rew arde gayta eyyi laaɓi ɗi ummade nde Mauritanie fewde ga hanki ndu min gari min kawre autoji jeegom ɓoggue naɓe tufundi e niwa diba naɓe e minen tekan naɓe Nouakchott naɓe kono ne wuyinen hen to banggue tufundi nde ɓe ballini fewi wonno ɓe gandi yimɓe ɗo paayi wonno ɓe ganduɗo faya to ɓe gandi yimɓe ko toon paayi kadi wonɓe ga balli yimɓeɓe wonɓe toon balli yimɓeɓe tabarkalla machallah ceerno min cacudema nde Piindi TV ko télé fulɓe min jiiɗi ko mbaɗa hen duwaw télé fulɓe en beltima e Piindi TV en beltima hen saabu ɗum ɗo sen dañi ɗum leñol ngol so dañi ko wayni enɗam ɗam so dañi ko wayni windere nde so dañi ko wayni ene walla enen jetta Allah enen jetta Piindi TV enen ñaago yo Allah ɓeydu ɗum enen ñaago kadi koɓe mbaɗata ko yo Allah yajnanen téléji ɗi ha dendagal kala ko wawi kewde leñol ngol ko wawi kewnude ɗo wawi kewde fof taw mana neɗɗo fof ɗo woni en yiito hen hoore muɗum Allah jarama on jarama yo Allah jaɓanen ziyara o yo Allah rokken wattude ni mbuuri min calmini on min calmini julɓeɓe ceerno Seydou Nourou Tall ceerno Mountaga Tall koye ziyara mabɓe koye ñallammaji mabɓe garden annabi sallallahu alaihi wasallam wi man zara ali man sa juurima gando foko annama zarani mbaɗa kini juuriɗem sa juurima mana anduɓe ɓe juuriɗa ko annabaɓe ɓe sa juurima annabaɓe ɓe juuriɗa ko annabi sallallahu alaihi wasallam sa juurima annabi sallallahu alaihi wasallam aljanna waɗɗimam ɗum noon pelle min ɗeɗo ko pelle moƴƴere ko pelle teddugal te kadi ceerno Seydou Nourou en birna koye ɓerɗe birna koye leydi koye ɓerɗe julɓe ɓe birna kala mbo Allah addi ɗo no potirɗa fof to e Allah to nulaɗo Allah Cheikh Tidiane ma waɗa entretien général alhamdulillahi rabbil alamin yo Allah en ko hadi fof en battunimbo wuuri taw eɗen ɓeydi banggue Allah en ustaki
ene wayno ko tardinno ɗum e ko hanno men wadde ɗum ko fof ko gantungo Allah tellino e men tan kono wonano e sagoji meɗen ene wayno so wonno e sagoji meɗen hay hitande wotere en cownata juurade Alaji Seydou Nourou Tall e ceerno Mountaga Tall e kono noon ko Allah tellinno ɗum e meɗen gayni ɗum alhamdulillahi rabbil alamina ɗum tagi mbaɗɗen anniya meɗen e ɓerɗe meɗen arde ɗo juurorade ɓe juurorade ɓe saabi e Allah e nelaɗo muɗum e saabu sallallahu taala alayhi wa sallam noon onon e radio moɗon o e télé mon fof yo Allah waɗa hen barke e Allah mawnen ɗum ha jibina téléji e radio ji allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Ceerno Racine Seydi Sow gummiɗa ko dimat aɗa arde délégation gam juurade ceerno meɗen ziyara oɗo mo ganduɗa hoore makko ziyara battam lamijo holno jiiruɗa ziyara o jooɗima duuɓiɗi waɗani eyyi ko jiirim ɗum tan ko weltade kadi he ñagade Allah hay wutte hayno o yen mbaɗ ɗum kadi laabi mi yi hen tan mbeɗa welti hen feewi wonno mataw ko wayri no feewi taw yimɓe tuyama kadi jewni kadi ziyara o elle mi ɗeesi yiide ko jamanu garɗo he ziyara o elle sowima hen ardanno ni laabi e ngolɗo lawol wonno ko taw yimɓe tuyama ziyara o jewni ziyara o kadi en tuyano kadi ƴettude duwaw kadi he ziyara mbo ceerno Seydou Nourou Mountaga wadde noon en calmini en juurima en ñaguini moɓe Allah moƴƴere enen ñaago hitande foof délégation mon no ummo dimat en ummon ar dimat kadi ko min gari e délégation machallah dimat naɓe wawa limade eyyi imam ari o jagraf neli o jaltaɓe neli ilman neli wadde noon dimat fof ari en calmini en juuri jarama komin jahay jami ko pete ko weltare tan e ziyare o meeɗa wadde taw min garani hitande fof nde Allah waɗi fuɗɗi ha gasa komin aroɓe tan emin jogani ɗum kadi dayira toon dayira am nanto kañumen ƴeewoytumi min jogani ɗum dayira weltare tan dayira ummi ko pete dayira ummi ko jahay beela ummade men nde toon arde nde ɗo waɗani caɗele wonno ko weltare Allah na kam caɗele guila pinmi tan ummimi ne jarnimi foof somi juuli subaka tan ziyara o so fuɗɗima ha gas somi juuli subaka tan mi ummoto en jooɗima duuɓi ɗiɗi ziyara o waɗani wadde guila nden emin jewnuno ɗum min jewnuno ɗum no fewina kadi min jewnuno ɗum kadi minen petenaɓe kadi emin jogui kadi dayira mo jogani momi jaka on dayira kadi jogani mom pete ardi dayira men ɗo no ko Hajja Ramata Hamidou ononi mawɗo dayira amen dayira petenaɓe te ceerno madani ceerno meɗen omo andi dayira petenaɓe hitande fof min garat min joddo e makko hay dimanche min ma en mamin joddo e makko min gadda ballal amen ɗum noon a jarama merci sohna Penda Sarr Allah hoddiri min gari ɗo min tawima ɗo e ziyara ceerno Seydou Nourou Tall holko mbawɗa wiide min e ziyara o mi Piindi TV woni ɗo salminima mi juurimama mi weltanimama Piindi kadi mbiɗa ñagono en Allah balɗe moƴƴe e battane moƴƴe Allah wurni en kadi ha en kawriti kadi oɗo ñalawma ceerno men baliw men tanum Saydou Koumar koddadema e sehlima Sile Dembali Moutar ceerno Saydou e ceerno Moutaga hande ko siyarum duuɓi ɗiɗi en jooɗinoma waɗani Allah wurni en kadi en kawri en hikka ɗum noon en duwot tan en battuni kadi mo wuuri kadi bandiraɓe ɓe fof notima wona rewo wona Sénégal wona Mali wona Nioro wona Europe ala goto heddaki Fouta fof notima kadi sayi ko wiyata sayi ko Oumar Fouta ɗum noon Fouta oɗo ñalawma ko ñalawma Fouta fof ɗum noon haade ko ñalawma Fouta fof Foutankoɓe debbo e gorko suka e mawɗo fof nanɗo e oɗo ñalawma ɗum noon eɗen duwo ɓe battunimo wuuri tawa eɗen gonde cellal e kisal e balɗe moƴƴe e battane moƴƴe kadi oɗo ñalawma ko poɗɗo notede ko ñalawma kadi mo yimɓe titarto ko ñalawma kadi mo yimɓe gandi ko ñalawma kadi mo tawɗen jinnaɓe meɗen jinnaɓe tawti jinnaɓe men ko Saydou Koumar koddada mayse ñalawma Seydou Nourou Tall o e ñalawma ceerno Moutaga Amadou o ɗum noon ko ñalawmaji mabɓe ñalawma moƴƴo ɗum ɗo hawtude ne moƴƴi ɗum ɗo kawra hen juura joɗima duuɓi ɗiɗi waɗani holno waɗe ɓerde moɗon on en tant que julɓe en tant que almudo no min jooɗi duuɓi ɗiɗi min mbaɗani nde wonko min tine koye amen sinno ko sago amen tawa wattaki hitande ni tawa ko lewru fof wona e waɗa saabu so waɗi wonko ɓeydata min kono fewina kay wonko ɓeydata min duuɓi ɗiɗi ɗi kadi ko waɗani ko min jooɗima min jiiɗa ñande fof yo hitande fof yo waɗi kono hawre ene gonde e gantu ko ɗum haɗi ɗum waɗani kono e kadi Allah wurne en kawrite nde ɗo hitande yo won duuɓi temedere ha ɓuura ha wona duuɓi tan duuɓi eɗen fof tawa eɗen potta hen mi weltanimama no fewi ɗum noon bandiraɓe foof nan ɗo gaari
oɗo ko Fadil Fadi Bolo oɗo ko Kumba Sar o ko Kadja Demba Si Jew Cendo Isaga Wursogi o ko Gidilon o ko toon minen fof komin toon ɗum noon e mbattunima wuuri kadi yo Allah nawru télé o yeeso Allah junna balɗe télé o nawru ɗum yeeso kadi ɗum noon kaale hen o ko Penda Boudal Sar o wi ya harte indema hono mbiyata indema non wonde hol yandema e Ziarra ko ardi fo mi wi on salamu aleykum Piindi TV naaɓe kadi mi salmini on kadi mi yetti on mi duwanima on kadi o ardi fo en jetti Allah en jetti nelaɗo Allah en jetti Cheikh Nama Tidiane en jetti jinnaɓe men en jetti sernaɓe men kono en mbi albarka Cheikh Oumar en mbi albarka Cheikh Oumar kadi hande ko jolfuɓe mbiyata ko hayso haaɗi ɗo ni weeli machallah jooɗima duuɓi ɗiɗi waɗani kono wonko mette gonno e ɓerɗe meɗen saabu ɗum meeɗani wadde ɗo sen pottiɗo goto fof hunde wonko natta e ɓerde ma wonko ummoto e ɓerde ma natta e ɓerde ma ko juulu natta e ɓerde ma ko dewal Allah natta e ɓerde ma ko Cheikh Oumar yaltata e ɓerde ma ko bonande yaltata e ɓerde ma ko hasidagal yaltata e ɓerde ma ko haare ɗum noon en jetti Allah kadi hande en jetti Allah no feewi hanino no Penda Sar wi ni tawa lewru fo ene waɗa enen en jiɗɗum saabu enen en gandi leñol meɗen ngol famɗani enen leñol men famɗani jetten Allah kadi mbarde Allah waɗi en kadi wiyoɓe mbimi e mbimami enen kay so wonama ɓurɗen hay goto ɓurani en kadi leñol meɗen ngol en jetti Allah nde Allah wanno en ko waɗi en ko en jetti Allah min mbiyatemi ko Fatil Fadi Bolo jeeyami ko Guijilon mi yetti Allah kadi en jetti président kadi en duyima yo Allah waɗanen moƴƴere leydi ndi kadi yo Allah jippinanen hen jaam jippinanen hen moƴƴere enen kala en mbi jarajof Cheikh Oumar en mbi albarka Cheikh Oumar Fouti kanko tan woni e ɓerɗe he kodde Adama Aissé mbeɗa yinno namdade mum mbeɗa heewi nandade yimmo président de la république kanko tan woni e ɓerɗe eyyi mbaɗa yetta Allah mbaɗa yetta kadi ceerno Madane ceerno Moutaga donna bamum jooɗiɗo ɗo o ceerno Madane ceerno Moutaga donna bamumen tanu men no yo ɓooy jooɗade e jappere ko juuti kanko e miñi ko en kadi hande ko président de nooti hono Macky Amadou Bouɗi Abdou Souadou Diagaraf malla lamtoro eɗen ñagonoma Allah yo Allah hokkuma sago makko o yettude Allah no feewi hikka waɗi dawal capannayyi e tati ziar ceerno Seydou Nourou e ceerno Mountaga Tall eɗen jetti Allah duuɓi ɗiɗi ziyara waɗani wonno ko mboros rafi coronavirus hikka noon en jetti Allah ziyara waɗi hikka noon kadi en jii yimɓe gari machallah délégation ngaji gummima partout e nder aduna he ala to yimɓe gummaki ha tengti noon en nder reedu Fouta ha fayi Mauritanie hikka noon ziyara o kadi wonko ɓeyda hen kesam hesamago ko fate safara o noon no waɗete no hitande foof safara hikka noon ɓeydama hen ko fate don de sang dokkirgol ƴiƴam ɗum kadi kala garɗo ma safre kala ko fate dokkirgol ƴiƴam kadi ma waɗe hen inchallah kadi fonnoɓe arde ɓe gaari laamu ngu ko wino ko waɗama CRD waɗama CDD waɗama gueɗe kewɗe e inchallah kadi ɗum ma waɗe en ndi fuɗɗi basuji e siège uji puɗɗima arde DMTA jetta miñiraɗo men Amadou Tidiane Fall e waɓen Abdoulaye en mbaɗi hen gueɗe mbaɗe fayida ko tolni e 500 dadiɓe mangar militaire uji no police ji wonduɓe e gendarme ɓe mangar ko tolni capanɗe joyyi sapeur pompier mangar donc jii hikka kadi no fewindirani worɓe gondir ɗo rewɓe goni oto banggue rawɗo nanna e nder jooma he kala jiɗɓe juurade kadi ma juur hen banggal hygiène o woni ko fate e laaɓal ngal e ko tolni e capanɗe jeegom toilette keblorde pour sosoɓe jaajaɓe mbaɗama ɗo hen ɗum nanɗo hen ko fate ha joni laaɓal ngal coɗorɗe mbaɗama ɗo e otoji ma won otoji jeetati taw camion ngaji gaddoji ndiyam nanɗo won goni ɗo won galleji Ceerno Madane ko fate courant o kadi ɓe mbi courant kuppata kadi gaga ɗum ɗo won groupe mawɗo waɗama ɗo hen ko wiyete hen ko tolni 700 kVA e ko gaga banggal communication kamɓe fof ɓe gaari opérateur uji woni Sonatel woni Free woni Expresso kamɓe fof gaari kadi Sonatel ne hewno wadde maison de la presse hikka noon ko hedde ɗo hen woni salle presse o ko tolni ordinateur uji 10 ha 20 ma mbaɗɗon taw kadi jeeya enen koɓe journaliste arɓe fof ma kagguɗon jooɗoɗon mbaɗa golle mumen no hannirta ni donc ziyaro nan yaa koye balle ten haala don de sang mani fuɗɗo ko hannde walla ko eyyi ko dimanche kadi ne mbaɗi erago kala bawɗo rokkude ƴiƴam yo ar rokkira ƴiƴam e jii accident ji baɗɗi ɗi ɗum saabi halifa o ceerno Mouhamadou Madani Mountaga wiyen mbaɗ ɗum nannen ɗum hesamago e don de sang he ɗum noon kadi ko hunde wonde fayde ko hunde moƴƴere e ko heddi ko jeynenkoɓe nana gara en jetta Piindi TV en jetta Fulɓe TV en jetta télé ji fo RTS Sen TV 2 kamɓe fof ɓe gaari goto fof ari wadde fodde mum wadde reportage mum donc ko hen wona commission menen goni commission communication en ballodira yimɓe
donc ko ɗo woni so Allah jaaɓi hande uddite juma hadaratul juma ceerno madane waɗa konngol ƴettu konngol mum kadi ziyara toujours waɗa koye galle Chérif Abdoul Mahamadoulah Habiba oɗo saaha galle ceerno toon ɗo ceerno Abdoul Moutalib e teddinir ɗum kadi halifaɓe diine wonɓe Sénégal wonɓe aduna o foof so Allah jaaɓi so ha asen noon janggo ene waɗi conférence mawɗo to King Fahd Palace hôtel toon to watte so Allah jaaɓi ko janggo subaka haɗani kadi ɗo e nder rawde he ma won heddiɓe ɗo serna mbaɗa dowuji mbaɗa silkiji ɗum ko janggo aset o so yi ha alen noon suba ko kadi ko dowuji e silkeji so yi ha 16h kihiɗe noon woni cérémonie officiel laamu ngu ara ha 18h so laamu ngu gayni kamɓe raabide ulema de Sénégal e gardugol ceerno madane maɓe gartu hol yiyande mabɓe hande e diine nde e diine o e jii oɗo saaha gueɗe kewɗe ne mbayli fate jikkuji ɗum ni woni titode nde maɓe gartu e nde ɗon titode so Allah jaaɓi kamɓe kadi yeehi ha hedde 19h 20h waɗe duwaw ziyara wawa sakade Allah jarama jarama en dañi wellamma mawɗo soko vraiment haldudema ko kalanɗa min ko ɗo wonni amen wellam par ce que déjà hokki min programme o lelgo programme o hono jogori yarude min mbawa so wona yettudema e jarudema e namdadema aussi ya siftoran men indema e Ousmane Makali koye journaliste ko jeeyaɗo e commission communication Allah jarama monsieur